Assalamu almasiha aleykum wa salam almasiha lana jami'an. Musidɓe Fulɓe e nanoɓe Pulaar, kala ɗo mbawɗon won, min calmini on e inde Isa Almasihu. Yo jam Isa Almasihu won ko woni e mon, yo kadi wodani enen fof. Ha joni minen on ɗo gartana rek hande salmingol on, jarnugol on kadi, juuro on, weltano on kadi, du'ano on e moƴƴere jomiraɗo nde. Ko musidɗo mon Samba Aliou Ba woni arande on ha ɗo joni. Jangre ko mbatten ko ha joni na woni jangre nde gandanɗa hoorema nde ƴettira e deftere Injila Mata, ɓayri ko gonɗen jangude en tant que masiyankoɓe, taalibaɓe Isa Almasihu, ko e defte ɗe gandanɗa hoorema ko kamɗe jomiraɗo o woni ko windi, ko faati e gurdam Isa Almasihu gonɗen yewtude. En jangino tarikaji walla qissaji ɗi gandanɗa hoorema ɗe cifima Isa Almasihu e bawɗe ko gandanɗa hoorema ɗen woni ko jogi e geɗe kewɗe. En janguno ɗum, na wawi ta si jomum larani ha joni vidéo ji na godi ɗi gandanɗa hoorema jomum na ɗi wawi laar, ɗi gandanɗa ɗi janginanma wurde Isa Almasihu e bawɗe e kattane ko gandanɗa hoorema ɗen o jogino nde woni e hoore lesdi, te kadi ko ɗen woni ɗe jogi ha hande. Hande noon minen on ɗo garani addalgol en qissa mo gandanɗa hoorema mbo yewta jibinande Isa Almasihu. Sabu jibinande Isa ko gandanɗa hoorema ko mawlidu mo gandanɗa hoorema ko nantuɗo e inde e nder aduna he fof. Hande si wiyama jibinande Isa walla mawlidul Masih, woɓɓe mbiya ɗum Christmas, woɓɓe mbiya ɗum, mi anda ko fête hono wiyete, kono ne dañi inɗe kewɗe ko serti. Kono e nder lesɗe men hirnangue Afrique, haaloɓe angale ko mbiyata ɗum ko Christmas, ɗum woni jibinande Isa Almasihu walla mawludu Almasih. Ɗum na woni ko gandanɗa hoorema na winda e nder Kitabul Muqaddas e deftere Matthew, ɗum woni e Injila Matta, simore 1, aya 18 ha aya 25. Hande dareten on tarika. Na sifi wondenoma yahino e jamanu, jibinande Isa nde woni ko winda, wo ko ni ɗum woni ko gandanɗa hoorema in windori. Wona wonno mo gandanɗa hoorema mbiyetenoɗo Yusufa, gorko goto, pewnoɗo, lamnoɗo, taw mbo woni mbo sabba Mariama. Mariama noon kam woni yuman Isa, ko ɗum waɗi na wi'e Isa ibnu Mariam, ɓayri ko Isa ko ɓiɗɗo Mariama. Mariama woni yaye mum. Enen fof ɗen gandi Isa o ala baba mo gandanɗa hoorema ko neɗɗanke. Kono o Yusufa mbiyeteɗo Joseph, taw ko kam wonɗo cabbannoɗo Mariama e jamanu sukago mum. Ko noon nde o sabbata Mariama e nder on dumunna cabbugal, o yahi ha o faami wonde no Mariama de mbo woni cowiɗo, walla Mariama mbo wondi e reedu, walla himo ƴetti, himo fewndi e jibbingo. So Yusufa nde faami ɗum, o yiɗa hersin Mariama walla o funtina inde mum, mbo woni suka debbo wiye kaari de joni ko mbo sabbeteno kono o tawdama e reedu walla ko wayni, o naati e fijgol e ko way noon. O fiɓi enniya kam de ngal dewgal, o yaltat he ngal walla o sortoto walla o funtat hen ha o laaɓa tos, taw o addanani Mariama caɗele hay goto walla gacce hay goto. Kono nde ɗum waɗi, malayika jomiraɗo ari e Yusufa, ardi e mum e koyɗol jemma. Yusufa leli ɗaani, malayika jomiraɗo Jibril ari e mum, wi ɗum, "An Yusufa ɓiɗɗo Dawda, o Mariama mbo keɓiɗa accude, ƴettu ɗum no debbo ma, naɓ ɗum galle ma, diwtu ɗum o wona debbo ma. Sabu ɗum ko sowi, wona e neɗɗanke en immori, wona e bani Adama, kono koyen immori ko e jomiraɗo, ko ruhu jomiraɗo o woni ko ari e mum, o sowi. Te o mbo jibinoyta, a noddiroya ɗum Isa Almasihu, sabu o wonan mo gandanɗa hoorema, kam woni njaafoytoɗo bani Adama junubaji mum. Woni ɓaleejo, woni boɗeejo, woni daneejo, woni kala ɗo on tigi wawi wonir, on Isa ngaroya ɗo kam aroyta yaafagol junubi bani Adama. Bani Adama noon si wiyama accani hay goto. O wi, "Ƴettu Mariama, naɓa ɗum, o wona debbo ma." Ko noon Yusufa nde Allah weeti, o ƴetti Mariama, o naɓi ɗum, o wondani e mum walla o yiidani e mum ha Mariama nde danci. Sabu ɗum fof waɗi wawde timminde ko gandanɗa hoore ma, ɗum woni annabaɓe woɓɓe ko mbaajino walla ko ɓe kiitino wonde noma de bamo debbo walla suka debbo mo anda gorko ƴettoyat reedu, o jibina ɓiɗɗo gorko, o wi'e Emmanuel. Emmanuel ɗum ko haala ka gandanɗa hoore ma ko Hibru, ɗum ko in firi Allah na wondi e men. So ɗum woni Isa Almasihu jibinama, o heɓa nden inde Allah na wondi e men. Ɗum no firi Isa Almasihu on arat, o wonda e men. Ɗum no firi Allah na wondi e men, ɓayri tan ko e mum o immori, ko konngol Allah, ko Ruuhu Allah, ko Kalimatullah, ko Ruuhullah. So ɗum no firi, so wa'i noon, ta mo dañi ndin mbaadi, mo dañi nden tagoore, mo dañi nden fewndaare, argol wonda e bani Adama. Yusufa waɗi no malaika o haalirani ɗum ni, o ƴetti Mariama, o naɓi galle mum, o wondi e mum, kono o yiidaani e mum e dewgal haa Mariama nde dañci. Nde Mariama dañci, ɓe ƴetti suka gorko jibinaaɗo o, ɓe inniri ɗum Iisa no malaika o yamirnoo ɓe noon. Ko noon Yusufa e Mariama njokki hoddude en tant que debbo e gorko. Ko nii woni ko nganndanɗaa hoore ma na sifori e raɓɓinɗingol jibinande Iisa Almasiihu, walla ko wiyetee ko mawlidu, mawlidu Iisa Almasiihu. Jibinande on mo nganndanɗaa hoore ma kam woni Iisa Almasiihu, ko nii ɗum winndori. Musidɓe, heewɓe e men nani na waaje e haalaaji goɗɗi, walla heewɓe men njanngi qissaaji, walla heewɓe men nani na haale e dennde, walla e batuuji, walla e waajuuji goɗɗi e teleeji. Kono haa jooni mino yiɗi addan waawde faamude ko nganndanɗaa hoore ma ko ɗum woni ko winndi, ko laaɓi, ko selli e nder deftere nde nganndanɗaa hoore ma nden wiyetee Injiil. Te Injiil omo dañi defte ɗe nganndanɗaa hoore ma ɗe ceerti e nder nde simoore Matta, ko nii ɗum woni ko winndori. Ko njiɗmi yo en njanngu ɗo haa jooni ko yo en nganndin toɓɓe ɗiɗi, wondenoma Mariama taw mbo woni suka debbo mbo anndaa gorko. Jooni o sowiima, o ƴettii reedu. Ɗum ko hono ɗum laatota ko ɗum wanno Yusufa yiɗaa ɗum hersi, no yiɗi ɗum accit, kono malaika Joomiraaɗo ari e mum e koyɗol o wii, Mariama de ko sowi ko wonaa e neɗɗanke en immi, wonaa e gorko, wonaa suka gorko, wonaa mawɗo, wonaa goɗɗo yani e dow mum, wonaa goɗɗo waddi, kono ko e Allaahu Joomiraaɗo, joom doole, joom baawɗe, joom kattane, ɗum ko toon en immori. Ko toon o heɓiri reedu. Ko Allaahu Joomiraaɗo waɗi ko waɗi haa Mariama waawi ƴettude reedu. So ƴettu ɗum, o wona debbo ma. O wii tigi, o mbo jibidoyta noon, o wonan mo nganndanɗaa hoore ma, o arat, o ƴetta laamanteeri Annabilaahi Daawda ndi o laaminoo, sabu ko e leñol Annabi Daawda woni ko o immorta, o ngool leñol woni ko o ardata. Te jooni o wonan mo nganndanɗaa hoore ma ne, kam aroyta yaafagol junuubi bani Aadama fof. Iisa Almasiihu, yo en nganndit nde toɓɓere nde hitti yaafagol junuubi bani Aadama. Si wiyaama bani Aadama noon, aan pullo o a kontaaka caggal, aan ceɗɗo o a kontaaka, aan jolfo o a kontaaka, tuubaako o kontaaka caggal, arab o kontaaka, indu o kontaaka, chinese o kontaaka, hay gooto accaaka. Si wiyaama bani Aadama, ko ɓe nganndanɗaa hoore ma ko immorɓe Aadama. Kala neɗɗanke ko waawi won. Ko noon deftere nde wi Iisa Almasiihu noon argol mum ngol tigi tigi, sabu argol mum ngol ko yaafagol junuubi bani Aadama. O wi noon ko waɗi haa ɗum woniri ni Mariama sowi ta wonaa immorde neɗɗo, ko waawgol timmin konnguɗi ɗi nganndanɗaa hoore ma, ko kiitanooɗi konnguɗi ɗi nganndanɗaa hoore ma, ɗi mbinndanoo immorde annabaaɓe ngarnooɓe e dumunnaaji juutɗi. Ɓe cifino wondenama jamaanu aroyat, suka debbo bamo mbo anndaa gorko sowoyto, immorde e Ruuhu Joomiraaɗo, immorde e konngol Joomiraaɗo ngol, immorde e kalimatu Joomiraaɗo o, o dañoya ɓiɗɗo gorko. On ɓiɗɗo gorko wiyetee hono Immanuwel. Nden daande Immanuwel ɗa nana hannde yimɓe keewɓe ɓe noddiree Immanuwel, Immanuwel, kono ko nde firi, nden daande ko nde firi, ɗum na firi Allah na wondi e men. Iisa Almasiihu ko ari e hoore ndin lesdi ko addugol tawnde Allah, ko addugol maande Allah, ko addugol mbaadi Joomiraaɗo ara wonda e bani Aadama haa o waawa en dandu. Sabu Allah si arno o ardino malaykaaɓe ni, yimɓe ɓe mbaawataano wonde e mum. So arno o ardi ñaa goɗɗo walla maanaa goɗɗo, hay gooto waawata. Ko ɗum waɗi o suɓi ardugol wo bani Aadama haa o waawa dandu bani Aadama immorde e boneeji e junubaaji ko nganndanɗaa hoore ma ko ɓe ndeni biɗi e Aadama, te hay gooto waawɓe heen dandu si wonaa on laaɓɗo. Ko ɗum waɗi o ari, o ardi e ko laaɓi tos. Musidɓe, ko ɗum woni ko o qissa janngini en, ko ɗum woni ko o taarika janngini en. Eɗen pewndi noon e jamaanu mo nganndanɗaa hoore ma ko wiyetee Christmas, yimɓe heewɓe na ngidda, ɓe cooda comci, ɓe cooda ñaamdeeji, ɓe moƴƴina galleeji mumen, ɓe pentura galleeji mumen, cuuɗi mumen, ɓe mbaɗa ko heewi, mbaɗa patiiji, ɓe ndema, ɓe ngama, ɓe mbaɗa ko kala. Ɓe mbiya ɓe mawnina jibinande Iisaa. Kono mawningol jibinande Iisaa ko ɓuri heen hittu ko waawde anndude Iisaa de o jibinaama, ko taki haa o jibinaa, ko wonnoo sabu garal mum. Ko waɗi haa Allah newni Iisaa jibinaa, o dañaani baaba mo nganndanɗaa hoore ma ko baaba neɗɗanke walla e nder aduna ɗo immori. Lamndo hoore ma, ko tagi Iisaa jibiniraa ni no jibiniraa ni? Ko tagi na wiyee Iisaa ibnu Maryam? O wiyaaka goɗɗum, kono ko Mariyama rek woni ko nganndanɗaa hoore ma huccinte, ko hoɗo baaba mum woni, ɗum lamndo ina hoore ma. Ko taki haa o jibiniraa ni ko wongol mo nganndanɗaa hoore ma, o wona ɗon ghulaman zakiyan binndaaɗo, wonde nama kam de ko suka laaɓɗo, kam de woni on ngarɗo mbo ardaani hay junuubi. O takkaani hay ko ɗaki. Te noon neɗɗo si woni mo nganndanɗaa hoore ma, a woni ko heɓi ko ɗake ma ko, ko laaɓire waawin ittu. Ko ɗum waɗi Iisaa Almasiihu o wiya o ari haa o waawa en jaɓtin e junubaaji, o waawa en jaɓtin e maccungu ngu nganndanɗaa hoore ma, ko ngun maccungu Ibiliisa maccini en, ko ngun maccungu Ibiliisa waɗi en haa mbaawen dat, mbaawen ngon ɓe nganndanɗaa hoore ma, en keɓii wuurde nde nganndanɗaa hoore ma nde weltinat Joomiraaɗo takɗo en o. En keɓii wuurde nde nganndanɗaa hoore ma, en mbaawat heen wuurta, en nguuraani wa yimɓe diinayankooɓe, kono en nguurat yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma, ɗen nabdi e Joomiraaɗo, ɗen nguuri e yiɗde Joomiraaɗo, en nguuri e faale Joomiraaɗo, haa ñande Joomiraaɗo ƴettiti en fof. Musidɓe, ko ɗum wonno hannde ko min ngaddani on e o taarika. Minen haa jooni, minen on njaarna heɗagol mon, minen on njaarna laargol mon, minen on njaarna kala ɗo mbaawɗon woni, kala ɗo mbaawɗon heɗon, ngonɗaa pullo, ngonɗaa goɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma ɗa nani Pulaar. Minen mbiya, so a dañii ko nganndanɗaa hoore ma ko lamndal ngal jeɓɗaa fii faamgol walla fii faamtinegol e ko min njeewtata ko, haa jooni ɗamin waawi winndan e email, walla ɗamin waawi noddu e téléphone, walla ɗamin waawi winndan e WhatsApp, walla ɗamin waawi neldu ko wiyetee ko voicemail walla vocal, mbaawen yeewtu, mbaawen faamondir, enen fof mbaawen heɓ e o jam mo nganndanɗaa hoore ma ko on Joomiraaɗo addani en, haa mbaawen daɗ ko nganndanɗaa hoore ma ɗum woni maayde, maayde e majjere, maayde e wasde faam, haa mbaawen won daɗɓe, ta ñande darnga, ta mbo kala e min mbo heɓi hoolaare, mbo heɓi pellital, wondenema mbo anndi ɗo fokkiti. Musidɓe, min njaarni on, min manti on, haa ñande wonde si min ngartoyani on kadi, on njaaraama.